mutawaffika min ko nawo gatam to am ga wa rafi'uka ilayya bi suut ma martima to am bitima e aduna tawa ma yani wa mudahiruka ko mi labbinawoma mi ladana kafuru hefrebe yidduɓe ɓe labbinma e mabɓe wa ja'idu alladhina tab'uka ko mbaɗo kadi abbiɓen ɓe mi waɗa ɓen fof gaddana kafuru ɓe gon doy hefreɓe he ilami ha ñalawma dorga kanko neto ha ñalawma dorga jaɓɓen ɓe ɓe gon natoɗo seliɓen ɓe ɗo ha ñalawma dorga summa ilayya marji'ukum kadi wattana fof koto am tan paatu ɗon fa ahkum baynakum mi ñaawa hakkude mawɗo mi ñaawa on fima kuntum fi tahtalifun ko luurɗon e mum ko e gueɗe diine ɗe ko luurton hen ko ma gattono fof mi ñaawa on so ñaawonde waɗi fa amma alladina kafaru ɓen yidnoɓe fennanoɓe fa wadibum adaban shadidan lebtiɗumen lebte musɗe lebte cattuɗe fi duniya guila aduna ɓe mbare hen ɓe dahe hen ɓe pawe hen lempoji sagalleji wala khayr min yatogal lakhara ɓe nande toon jeygol wa ma lahum min nasirin tawi dañata walloɓe ɓe dañata haɗoɓe hay goto wawa haɗandeɓe ɗen lebte wona aduna lakhara wa amma alladina amanu wa amilu salihati goni ɓen golli golleji moƴƴiɓi ɓen fon waffihim ujurahum min timminaɓe jobdiji mabɓe guila aduna kadi ha lahara aduna ga ma menne hen ko juddo kamɓe wala khara woni wallahu allah noon la yuhibbu zalim allah yiɗa toñoɓe wori toñoɓe no mbayni no mbay pentare aduna heeni cikka allah ne yiɗiɓe de ala o yiɗaɓe ko pentude aduna ko firtan allah ne yiɗiɓe ko ha ɓeede heɓe tan dhalika natluhu alayka min al ayati wa dhikri al hakim ذلك حالا دوكو خبار سيدنا عيسى خبار عيسى عليه السلام نتلوه عليك من دسرو ما الله حال اوي من دسرو من قصه ما محمد صلى الله عليه وسلم من ايات قال ايات وذكر الحكيم يذكر نينا دو هون قران قال الله كان ادي قرانو ne haal nabi sallallahu alaihi wasallam gedden jarno en wano holdum inna mathala isa inda Allah kama mathala adam isa to Allah ko wayta kono adama ni de gandi adama khalaqahu min turabin Allah tagi dum ko e leydi bakere fena ha fewi Allah wutti hen wonki wonti neddo summa qala lahu kun o wi dum won fay kun woni e wonde isa adama non wano so te Allah way tagde adama ala yimma ala baba bakere bolde fena wadi hen wonki wonti neddo kibe isa dugi jimmo ko hawnak fran hawnade hanke tade nyabi Allah tagi adama ala yimma ala baba pour Allah tagi isa ala baba dugi tan ko yimma ngal foti jamnade hanke al haqqu min rabbih gongo ko yimmi to Allah ko tan watam bin horma kala ko goddo ko mbay haalde wata yona haalde immi so durde ko Allah ko ngada ko fenade ko Allah ko wata woni gonga fala takun min amta warje sikitab wado gonga Allah ko yimmi Allah ko wata woni gonga faman hajjaka fihi kala jaddirde ma hen non min ba'di ma ja'aka tagal ko adama min ilmi gandal ganda gangal e magal ko Allah halama do ko dum woni gonga o kaga en yiddira e ma e mudum fagud wiibe ta'ala ngare nadu abna'ana wa abna'akum min nadu bibbe amen nadu bibbe modon woni sa'ana woni sa'akum nadu rebe amen nadu rebe modon ba anfusuna nadu kay amen nadu kay mon mana yemi ngar onon ni garon ngar bibbe rebe on ngar bibbe rebe modon en fo ndar ndu gotel suma naftahi on sa ñawden Allah enen fof nduwaden fana jalla ta'ala ala kaazim bien Allah kala gonde fenade ya Allah huddum gadde bibbe mun rew mun gadde rew en fo ndar do gotel bien Allah kala gonde amen fenade ya huddum bi taydi arde da sallallahu alaihi wasallam onoddi najiranya ko arnabe de ngarbe kaali afri sahay ko yibe be mbi hami de wiibe ngare mbaden ni kundirende be mbi hami jeew mam gaddan jaago de jeehi be jeehri
yimmaɓe mbi oɗon nganndi o ko annabi oɗon nganndi o ko annabi e te kala fo yimɓe huɗdirɓe annabi ɓen ko halkotoɓe nden ɗe koye goppeede ndiyimɓe gacci ɓe mba sundire makko hankkadi laaɓi ceer wonde koye finani ɓe ngoni laaɓi woni e goonga hankkadi heddi ko jiɗɗo naata caliɗo kono ko goonga laaɓi allah wi inna hada lahul qassul haq ɗum ɗo woni qissaji goonga ko haala ɗo ko ɗum woni qissaji goonga wa ma min ilahin illa allah ala fodete sona allah wonde isande rewe ko ɓi allah finani woodani wa inna allaha allah kay lahul aziz kañum on polɗo al hakimu karallo mbaɗo golle fa in tawallaw soɓe ɗurnima ɓe mbasiru nadde e diine he e dow gonga o labtirni fof fa inna allaha alimi bimsin allah kamin andi bonnoɓe nde en gandi caliɗo oɗo diine fof kañum ko bonnoɓe wadde kamɓe allah ene andi ɓe wiide mo andi ɓe ko bonnoɓe ɓeɗe ɗum ko hulɓinde ko hulɓindeɓe e andeɓe kanko omo andi koɓe jahata ko qul ya ahlal kitabi wi e hemon ahlil kitabi yahude nasara en ta'alaw ngare ila kalimatin sawa'in faade e konngol pondugol en enen fof baynaɓe no ngo fondi min e moɗon konngol ganduɗa min jeeya on jeeya enen fof foti hen holɗum allah no abuda illa llah ta en ndewata sowona allah wala nushrika bihi shay'an en mbaddata ko hay hunde allah goto ndeweten en keɗaka goɗɗo sowona allah wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah taw hunde e men ngata ko heddiɓe ɓe mbaɗ ɗumen allaji mata en ƴetta woɓɓe men hunde men mbaɗ ɗumen allaji e en ndewa ɗumen allah haala mum goɗɗo haala mum gabbaɗen haala goɗɗo goppen haala allah ta en mbatta noon enen fof garen mbaɗen allah goto woni allah enen fof ndewden allah gasi ta goto watta goɗɗo allah ko allah ta goto watta goɗɗo ko allah mbiyen noon so jaɓi ɗum moƴƴi fa en tawalla so calima ɓe ɗurnima fa qulu shahadu bi anna muslimun wiɓe ceerɗoɗe koye minen kam komin julɓe min jaɓi allah firti o noon o gona juɓe on jowani allah e yahudiyankoɓe e nasarayankoɓe jiddinde sallah sallam yahudiyankoɓe mbi ibrahima ko yahudiyanke nasarayankoɓe mbi ibrahima ko nasraniyanke allah wi ahlul kitabe e ahlul kitabe en lima tuhajjuna fi ibrahima hoko waɗi ɗon jiddinde hawa ibrahima ɗon mbiya ko onon dinma mo gonɗon oɗon mbiya ko yahudiyanke walla ko nasraniyanke e tawa ma usirta to injilu illa min ba'dihi te tawde injilu fof jippasina caggal makko caggal o ɓenni ko juuti e tawdata aroy caggal ɗum injilu aroy holno wirte kanko koye ɗum o jeeya kanko addi ɗum ma o ɓendi ɗum ari holno wirte ko hen o jeeya afala taqilu ɓe toon ala hakkillaji ha hantum da on dano onon ha ulay ɓe da onon ɓe ha jeccumo ɗon kujjodire eɗen jeddodire fi ma lakum bihi ilmu ko ganduɗa oɗon gandi habaru Moussa e Isa ɗum oɗon gandi ɗum kam oɗon jeddodire hen falimatu haaji holko ɗon jeddodire kadi fi ma laysa lakum bihi ilmu ko gandana ko ganduɗon ko ɗon jeddodire ko gandaka ɗum oɗon jeddodire hen wako saabi ɗum ko gandaka on peladirede hen seydina ibrahima on ganda ɗum on gandana ɗum wallahu ya'lamu allah noon ne andi wanto on laata ɗum on ganda allah ne andi kañum allah ne andi ko gueɗe ɗe fof on ay hunde hen on ganda allah wi ma kana ibrahimu yahudiyan ibrahima meɗa wonde yahudiyanke wala nasraniyan o wona nasraniyanke walakin kana hanifan kono o wonno ko goñiɗo ga dineji fof wona din yahude na din nasara ko diine laaɓɗo ceer musliman ko muslim ay islam toujours artata simorde toujours artaji tan ko l'islam kanko wonno ko muslim jebbilɗo hoore mum e allah ko laaɓi ceer wonnani yahude nan nasara wama kana mushrikin o jaaka e rendimɓe allah goɗɗum ɓe kanko jaaka e ɓen kadi inna awla nnasi bi ibrahima ɓuuri handude e yimɓe fof e ibrahima lallani tabi ko abbiɓe ɓe abbiɓe ɓen fof ɓe ɓuuri handude makko abbiɓe ɓe jaɓɓe mo gabbimo ɓe mbayno o wanoni jaɓi allah tan goto woni allah ko wona allah fof wona allah ko maccuɗo allah
ɓen ɓuri handude makko wa hada nabiyyu e oɗo annabi kono Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ne ko yahata ko ɗokiɓe yahanno ko gootum ndeke oɗo ɓuri handude makko wona ono yahudi en ko ɓe jogui allaji ga ɓikkon allah e ko nandi hen wona on walladina amanu e kañum e gonɗiɓe allah ɓe abbiɓe nda sallah sallam ɓeɗo ɓe ɓuri hande seydina ibrahima wallahu allah woni wali muminin keedanɗo ko allah woni keedanɗo julɓe gila ba adama ha daga daro kala julɗo wonɗo ko allah woni keedan ndeke no wonduɓe allah ɓe ɓen ndendi ko ɓen gondi ɓen gondi ibrahima saabu konko allah wonen wadda taifatu min ahli kitabi ɗo omo adda omo holla yimɓe peeje ahlu kitabe mbaɗno peejanno l'islam yidde tardinde l'islam ko yahata ko e dartinde ɗum e bonnu ɗum waddata woɗa mana yiɗi ɗa e fatunu hunde min ahli kitabe ɓe jiɗino law yudillunakum hanne e majjini on hanne e majjina on eɓe jiiɗi hanne e majjini on ɓe mbatta on kañum on yahudi e nasara en oma yudilluna ɓe majjinta noon illa anfusahum sana koye mabɓe sabu koye majjinta ɗon ko bakkaɗo koye mabɓe artata kala jaɓɗo kala julɗo ha gasi jaɓantaɓe wawa jaɓande sabu nani komo fof ko fenade komo goni fof ko fenade kono macuro kamɓe tinta kamɓe koɓe goni majjinde ɓe tinta ɗum kamɓe cikkata ɓe goni ko yi majjinde yimɓeɓe ya ahlal kitabe e hemo ahlul kitabe en yimo takfuruna bi ayatillahi o ko jeddantuno ayaji allah ɗe oɗon gandi ayaji allah to on jangi ɗum ne kaala haala mouhammad ɗon gandi no gaɗɗeji ɓiɓɓe mon ni koko ɗon jedda ɗum te wanto oɗon tacca ɗum on ceedi wonde haala ka ko gonga ɗon ceedi ɓuranno ko gonga on jangi ɗum ko aadi on paami ko haalno toon ko kañum jaati wonɗo hoko saabi oɗon jedda ɗum joni allah no holle wonde kamɓe koɓe ko kalta ko wona majjere ɓe kaldata koɓe gandi ɓe teyi ɓe jiiɗi majjinde yimɓe ɗum ɓe jarata hen ya ahlal kitabe lima talbisunna haqqa bil baɗi toon haqqa antutala mum lima talbisunna hoko saabi oɗon jiiɓodira al haq gonga bil baɗi e fenade ko waɗi ɗo ƴetta gonga oɗon jilla hen fenade ƴetton fenade mbadduna e gonga ha foof ha sikke fof ko gonga fakkoɗe ɗon mbaɗa noon kadi tottu hako cuuɗon gonga o peññina fenande nda salah sallam no haalira no way labtude toon ni oɗon gandi no wayni cuuɗon ƴetton fenande mbiya ɗon tabitin wanta ɗum wa antum taɗo tew ɗon gandi sinno gandaka way kono ɗon gandi oɗon jenna gonno ko e fenade akhire ko jippi kiiɗi ko بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله كذب وأكثرهم لا يعقلون كم مشركين بعرب جاهلين كوبي ونقلب وينو بمبيبادو kosamu an kadi harmani yimɓe sen mujƴi jeeyi ɓirtaki ɗum wiyete bahiratu walla wonno wayata e mbiya baaɗo accanama sanumiji han kadi kala to yiɗi natat hay goto men wata waɗata jilatno ande ba komo sayyaba to yiɗi fof natat ha taka yerta taka ñamata koko yiɗi ñama koko yiɗi yarata hay sa te ñama gawri ma o fotta ñama wonno wayata jibini dikkorima ñalel jaftiri kadi ñalel wiye guel ɗo kadi woni wasilatu oɗo accanama sana muji han kadi sana muji tan jeeyi ñamatake waɗɗatake mbiyanno waɗɗatake fayatake bagage wala hamin guilaba kadi gorba ba no jogui deedi no jogui ko rokkata e deedi wiye han kadi oɗo accanama sana muji han kadi fayatake waɗɗatake fayatake bagage uji honɗen gueɗe allah wi ɗen gueɗe fo allah waɗani ma ja allahu min bahira allah waɗani bahira waɗani saib waɗani wasir wala walakin ladina kafaru kono ko hefreɓe deftoron ni pefido allah akadu fenade ɓen pefito allah fenade ne kaalo kalta ko mbiya ko ni kono
wa aktaru ko ɓuri heede maɓɓe la yaqiluna ganda ko kaala ganda ko jahat ngala hakkillaji ganda ko jahat an abi hurayra radiallahu wasilatu annakatul bikru tubakkiru bi unsa thumma tusanni ba'du bi unsa laysa bainaha zakaru kani sayyibuna daghitin wiite wasilatu kadi ko ngala ba ñale ñale no wiite ñale ngelaba male ngelaba male ngelaba dikkoro molel daftire molel foto ho ndewon ta ala ngor ba hakkunde ɗon ɓe mbiya ɗum ɗo accanama alaji kadi allaji ɗi jeeyi wal ham fo halul ibil yadribu diraba al ma'duda fa ida qadahu wada'uhu lid dawaqit wa afuhu min al hamd wiite ham ko ngelaba ngorba ne jogi tan deedi rokkata so rokki ɗum tan wiye mbaɗa han kadi yettini timmini golle accanama hanke sanameji waɗɗatake feere hay baga suuji rahu cheikhani أي نباس رضي الله عنه قال خرج رجل من بني سهم مع تيم من الداري وعدي بن بداء فمات السهمي بأرض ليس له كوبوكو خالص فينرا مخوصا بالذهب نكرا كنغ كوبو بورن في أو مجي عند البغاسة جونون أدنى بي وانكو أراند بي بي لو تتمن تتمن قول كان حال كوبو بي على كوبو تتهرب فعل فما رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بنقول بنقول وند كان بدي بتتاه كوبو غير هبنون ناهي لسان تقلب ناهي السلام ده يهيبي بنجينا كوبو ujunnaje ujunere men kel be jeno koppo jettemi je makko de on wani jawmi en do yi min o koppu no bidon no wodi men ti min jeno koppo ujunere jettemi je nen nde temi je mo ko di ko adi on di temi je keddide jonnon ko har be mi tele ko non be je ina hada sallallahu alaihi wasallam be la be gujjino koppo amen o kam artiri khayasum la sallallahu alaihi wasallam wiijo ngar be gon namdi be mi way wi kan tutak wi an wodi tutak mi kam lutti khassa way kanyum wi kanyum woni wi kan tutak ko ko arana jungu mudum tagal dum ko po yiri ya makka so mujjal jamu fi bi makkata ko po yiri ya makka tara ko po jogi be mi bi o ko po minen jeedu be mi ara minen mun salbe kare ceermi ali atamim ɓe jeeyi min koppo ujunere mankelde eyi jonnon ɓen yiti koppoɓe jeetila sala sallam ɓe mbi min jiiti koppo amen e juuɗe kaari o wi ko kaari en jeeyima koppo kaari no artiri halis mum kañum kam heddi ko kaari jon o wi soɓe gona kamɓe jeeyi yimɓe ɗiɗo e aliya sahmi yimɓe ɗiɗo e maayi ɗo bandi koye ɗiɗo ngari gooni ɓe mbi so shahadatuna haqqu min shahadatima komin cetto ko ɓuuri gonɗude e ko ɓeyɗa cettoto ko wanno dal saabi wonde oɗo koppu ko kaari en jeeyi qaala o wi wa fihim nazar ko hen oɗo aya jippi ya hillina am shahada baynakum aya oɗo ko hen jippi rawahu tirmidhi wa bukhari so rasulullah sallallahu alaihi wasallam فاتحة صلاة الفاتحة الحمد لله رب العالمين يلا جاب دعاء